Ousmane Sonko feññini hankin ko saabi lurra makko e Bassirou Diomaye Faye. E biyol o ardiɗo nde fedde e Pastef ko hoorejo leydi ndi e saabi nga seedigal maɓɓe. Hunde nde Mouhamed Diarra jeyaɗo ka kawtital Diomaye président yeddi. On heɗotomo ɗo joni e o kabaru men. Cameroun caɗele hewɗe taskama ka bangge rafi ndenagu ka rafi nguure ka diwal extrême nord. E wiya salndu o ni toppitindu e nguure no wi'e paama ko ɓuri 600,000 no handi e wallitede ko ɓuri e yawde fiita heege saabo mayugol e yimɓe ɓe. Mauritanie ɗanniyankoɓe 110 faabama hankin e ɗe maaje e Mauritanie. Ɓen ko iwnoɓe Banjul lamorde Gambie faalanoɓe yahugol leyɗele Europe. Ko bonugo kalana maɓɓe e ndiyan saabi yo halfinaɓe kisal maaje Mauritanie yi'ude ɓe. Ko ɗum woni toɓɓe mawɗe ɗe. Bisimilla mum. Faymi noon bisimilla moon ka RFI Fulfulde udditiren kabaru men on Sénégal. E ɓawde hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye suuɓi gouvernement makko keso Ousmane Sonko ardiɗo landa Pastef e hoorejo keso ndu suudu e sarɗiju tindodiri e kañum jeyndeyankeɓe ɓe. O jagorɗo arano kiɗɗo yewtidi e toɓɓe hewɗe e kañum ɓe jeyndeyankeɓe. E mun no jeeya ittugol mo e laamu ngu e dalilu ɗi fedde e makko holli e o gouvernement keso. E wiya Mohamed Diarra tawaɗo e dental Diomaye président Ousmane Sonko, o, ko wawi wo ko ŋiñugo golle hoorejo leydi ndi. Heɗoɗen mo e fandu haala Baba Ouattara. Ça nous a pas surpris, ça nous a pas surpris. Hawani min kadi bettani min sabu kala nde hoorejo leydi ndi waɗi geɗe mawɗe, Ousmane Sonko ina yalta ina ñiŋa golle hoorejo leydi ndi. Kadi omo eto addude jibru mawndu e dow golle hoorejo leydi ndi. Ko ɗum waɗi haala ka o haali hanki ka hawani min. Kawtal amen noon woni ko caggal hoorejo leydi ndi ha abada. E caggal koolaɗo kuuɓal amen woni Mimi Touré. Emin pelliti hollude Sénégal naaɓe wonde e nder duuɓi tati ɗi min keddoraɗi, mamin mbaɗ ko mantini, sikke ala. Ɗi konnguɗi Ousmane Sonko dillinani min. Ça nous fait pas chaud et ça nous fait pas froid aussi, quoi, franchement parler. Nigeria, yimɓe jogiiɓe e kaɓirɗe jeyaaɓe e ngoomu e buniyankeeɓe wari ko timmi e yimɓe 37 e nder balɗe tati e nokkuure e Sokoto e nder e rewo hirnaange e leydi ndi. Ɗi ngoomuuji e bomɓe e hertorɓe e guyaale daabeeji wondude e ciwlago e yimɓe lamdo yoɓugo kaalisi si accita ɓe no tampini e yimɓe jogiiɓe e rewo, yimɓe e wonuɓe e rewo wuddu Nigeria. Nokkeli kadi bandiji e fiyata gure ciwlo yimɓe walla wara woɓɓe ɓe. Ɓe wujja e kadi e nder e cuuɗi si ɓe sunna ɗi e nokkure nde. E biyol Amnesty International, mojoɓere adnayankore daranide hakke neɗɗo, ɗi wargoji e jokkodiri no holli e angal e ardiɓe ɓe wawde huɓindade e kisal leydi ndi.